Anndu Diine Ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Madina Alaheri, to Gajaba Kajel, to Gajaba Ŋoŋaɓe, to Basambula, to Kolomina, to Getema. Kon takkosaana yona toon to Fosse Carte, to Kamana Carte, kabaruuji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, ma en puɗɗoro toon to dowlaaji Afrik. Haalen kay ko faati e kawgel Afriyankoy hitaande 2021 e kikiɗe hankin potite qualification fetti toon to dowlaaji Afrik. Ma en heddo toon to dowlaaji Afrik, en haa toon to leydi Sénégal, haalen kay ko faati e wakfu Coupe Nation. Ma en yaha toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko faati e qualification Coupe de Euro hitaande 2020. Kabaruuji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, ma en sakkitoro toon to Singapour, haalen kay ko e kikiɗe hankin ko leydi Brésil, kañum tigi fettuduno e leydi Nigeria, taw ngal ɗon pottal ko potital cehilaagal. Bisimilla mon e kettuki, wata ngoɗɗe jooni jooni, yaayno ɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe Ayo Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe Anndu Diine Ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko aamde 14 lewru yarkoma hitaande 2019. Kabaruuji meɗen coftal balli taw ko e ɗemngal Pulaar, ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Afrik, haalen kay ko faati e qualification kawgel Afriyankoyel hitaande 2020 e kikiɗe hankin pottite jokkina toon to dowlaaji Afrik. Seychelles kañum tigi jaɓɓino leydi Sud Sudan, ko Sud Sudan noon fooli Seychelles baliyel gootel wondude ndiga. Leydi Tchad kañum tigi jaɓɓino leydi Libéria, ngal ɗon pottal caggal kay ndegal yehi toon to faw fetta, ko leydi Tchad noon kañum tigi fooli leydi Libéria baluuji 5 wondude baluuji 4. Haa hannde noon ko toon to kawgel Afriyankoyel, taw ko hitaande 2021, toon tigi heddoɗen toon to qualification ngel ɗon kawgel e kikiɗe hankin pottite jokkina hakkunde leydi Gambi kañum tigi jaɓɓino leydi Djibouti, ngal ɗon pottal ne kay caggal kay nde ɓe ronki foolondirde walla kay nde ɓe waɗi 1 e 1, ko nden tigi ɓe yehi toon to faw fetta. To faw fetta taw ko leydi Gambi kañum tigi heɓi fartaŋŋe foolde leydi Djibouti baluuji 3 wondude e baluuji 2. Haa hannde noon ko toon to qualification kawgel Afriyankoyel hitaande 2021, ko toon tigi heɗoɗen e kikiɗe hankin uddi potti ɗe toon to dowlaaji Afrik hakkunde ndiɗo leydi wiyeteendi Sao Tomé et Principe kañum tigi jaɓɓino leydi Mauritius, ngal ɗon pottal noon ko Sao Tomé et Principe kañum tigi fooli Mauritius e baluuji 2 wondude baliyel gootel. Sen yalti toon to qualification kawgel Afriyankoyel hitaande 2021, haalten kay koko faati e wafu Coupe Nation. Wafu Coupe Nation e kikiɗe heccankin pottital gootal fetti toon to wafu Coupe Nation, taw noon ko hakkunde leydi Guinée mbo Conakry kañum tigi fettuduno e leydi Cap Vert, ngal ɗon pottal noon caggal kay nde ngal fetti haa ngal laaɓi ɓe foolondiran, ko nden tigi ɓe yehi toon to faw fetta. To faw fetta to noon ko leydi Guinée mo Conakry kañum tigi heɓi fartaŋŋe foolde ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Cap Vert baluuji 4 wondude baluuji 3. Haa hannde noon ko toon to wafu Coupe Nation heɗoɗen e kikiɗe hankin pottital gootal fetti hakkunde barooɗe leydi Sénégal kañum tigi fettuduno e leydi Ghana, ngal ɗon pottal ne kay caggal kay nde ɓe waɗi 1 e 1, ko nden tigi ɓe yehi toon to faw fetta. To faw fetta to ko barooɗe leydi Sénégal ko kañum tigi heɓi fartaŋŋe foolde leydi Ghana baluuji 3 wondude e baluyel gootel. Sen yalti toon to wafu Coupe Nation, e no wiirɗen ngardindi kabaruuji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to dowlaaji Europe. Haalen kay ko faati e qualification taw ko Coupe de Euro hitaande 2020 e kikiɗe hankin pottite jokkina hakkunde leydi Belgique kañum tigi yana njillu haa toon to Kazakhstan. Kazakhstan noon kañum tigi foola baluuji 2 wondude ndiga, taw foode ɓe ngu ɗon polgu noon ko leydi Belgique, ɓen ɗon tigi fooli leydi Kazakhstan baluuji 2 wondude ndiga. Belarusi kañum tigi jaɓɓino leydi Pays-Bas, ko leydi Pays-Bas fooli Belarusi baluuji 2 wondude baliyel gootel. Cipro kañum tigi jaɓɓino leydi Russie, o leydi Russie noon fooli Cipro baluuji 5 wondude ndiga. Ɓe wiyeteeɓe Écosse kañum tigi jaɓɓino San Marino, ko Écosse fooli San Marino baluuji 6 wondude ndiga. E siftinorde noon oɗo équipe wiyeteeɗo San Marino e pottital maɓɓe jawtungal ko kamɓe e leydi Belgique fettuduno, ko leydi Belgique noon foolnooɓe baluuji 9 wondude ndiga. E kikiɗe hanki noon ko leydi Écosse kañum tigi jaɓɓino San Marino, ko Écosse noon fooliɓe kadi baluuji 6 wondude ndiga. Wadde kay on faami ndiɗo leydi wiyeteendi San Marino e nder pottite ɗiɗi ɓe loggaama kay 15 loggol, so tawi ko kamɓe hay loggol gootol woni ko ɓe loggaani ɗen ɗon pottite ɗiɗi fof. Haa hannde noon ko qualification Coupe de Euro hitaande 2020 heɗoɗen e kikiɗe hankin pottite jokkino hakkunde leydi Hongrie kañum tigi jaɓɓino ndiɗo leydi wiyeteendi Azerbaïdjan, kono noon ngal ɗon pottal ko Hongrie kañum tigi fooli Azerbaïdjan baliyel gootel wondude ndiga. Estonie kañum tigi jaɓɓino leydi Allemagne, ko Allemagne noon fooli ɓe baluuji 3 wondude ndiga. Galles mbo Garib Bel kañum tigi jaɓɓino leydi Croatie mbo leydi Croatie, yaafuɗon, taw noon ko leydi Croatie mbo Mario Mandzukic. Kono noon ngal ɗon pottal ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Leydi Pologne kañum tigi jaɓɓino Macedonia del Nord. Ngal ɗon pottal ko leydi Pologne kañum tigi fooli Macedonia del Nord baluuji 2 wondude ndiga. Lesvenie kañum tigi jaɓɓino Austrie, ko Austrie noon fooli ɓe baliyel gootel wondude ndiga. E kikiɗe hannde noon toon to dowlaji Europe, taw koko fati e qualification Coupe de Euro hitande 2020 ma potite jokku so yeehi ha wattuji 20 fawi hojomaji 45 wonande heure uji Europe. Ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnange, sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 45. Ko leydi Bulgarie kañum tigi jaɓɓoto leydi Angleterre, ko on watta tan leydi France jaɓɓoto leydi Turquie, Islande kañum jaɓɓoto Andorre, Kosovo ma jaɓɓo Montenegro, Lituanie kañum tigi jaɓɓoto leydi Serbie, Moldavie jaɓɓo leydi Albanie, Ukraine kañum tigi jaɓɓoto leydi Portugal mbo Cristiano Ronaldo. Kabaruji meɗen coftal ɓalli taw koye ɗemgal Pular ma en sakkitoro toon to Singapour e kikiɗe hankin ko leydi Brésil kañum tigi jaɓɓino leydi Nigeria, taw noon ko potite cehilagal ngal ɗon pottal noon ko ndigga goto yaafo ɗon ko ngal ɗon pottal kay leydi Brésil folan kay leydi Nigeria. Ɗum noon ko caggal tan nde ɓe yahi 1-1, ko ɗum tigi woni ko ɓe gayniri e kikiɗe hankin toon to leydi Singapour. E siftinorde noon leydi Brésil ɓe fetti kay potite ɗiɗi, taw ko potite cehilagal, taw noon ɗen ɗon potite ɗiɗi fof ɓe fettidi kay koye équipe aji dowle Afrique. Caggal kay nde ɓe fottiduno e leydi Sénégal, ɓe waddi 1-1 e kikiɗe hankin ko leydi Nigeria tigi ɓe fettuduno toon to leydi Singapour. Ngal ɗon pottal ne kay ko 1-1 tigi woni ko ngal gayniri. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ko ɗum ɗo tigi woni kabaruji coftal ɓalli ɗi gomu coftal ɓalli mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe renno noon e kikiɗe hande ɗo e yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Oumar Demir Diallo kettuki malaki jaam yo jaam guena hirane.